darde men no darde meɗen e pinale gollal Jure yewayo yelayo bandiraɓe fulɓe jam hiire mon malla jam ñalle mon malla jam weete mon nde won noon ko noon aduna o leliri bandiraɓe on calminama on jurama mone mon kala inde mum e yettode mum sikki ala min garti kadi yewtude mon nomen mbaddanno e mon e kala e saka yo sare lam ko bani mon debbo ene yaade bani mon gorko ɓinguelam Moussa Niane ko ɓen tigui garti yewtude mon yewtere men Pinal Hankki E HANDDE malla mbiyen hirde pulaagu yo tokoro baba jamma samedi noon hande noon holɗo jaaɗen so tawi hande hirde pulaagu Moussa Niane ruttitima e ngawlagu ko hani waɗi kadi en gaddi la grande diva la voix de or woni Hawa seck debbo Fuutaki debbo Pullo mo waɗataki présenté hande bandiraɓe en calmini bandiraɓe foof en juurima kono noon hande kadi tigui en garte e mbadi kesiri gam teddinde yewtere men Pinal Hankki E HANDDE Jeeret Abdoulaye Seck ko debbo mo waali jantan ko on hande jeeyi hirde pulaagu ngo ɗum noon
ala no batten so wona dokken tugul kiccel laabu juude ñamduule mawɓe woni ɓinguelam Moussa Niamo jaada mi salmini bandiraɓe jarama sabiro en calmini koɗo men hannde o Hawa seck salmitimon calminima l'international guitariste woni Daoud ɗo ɓe joganna sammare e mawlo barogo calmini yeɓiyankoɓe Piindi TV tewteɓe nder jogli duude baba aram ndeysan ɓe mbi ñalawma famdarawo jomum seɓata doole jamma ɓuura jamma jamma jasa jamma kono jammaji Allah kewat kono potama ndeysan sal iti jamma hannde o inniride moɗon debbo ceɗɗo kono ƴettuɗa jammu gadduɗa hen debbo gawlo bawɗo ko waɗata ko jiraɗo o mana didorno ala opta fon walla ko wiide kene ɓeyde kono dande ala naturalité ndeysan albarka fayidagal nde won noon waɗi addata haali ko batten apprécié à sa juste valeur mi ko kalnomi nane ko wonano e caméra o ɗum kaltanmami yeeso ma mbiɗa ko debbo gawlo guewiɗa mbimami somo wawi yimɓe waɗi en kaldi ɗum noon mbimami so tawi omo wawi yimɓe wadde mana jiɗonno rende fulɓe ngo ma seeɗa so tijani a waɗi émission ngaji kewɗi kono émission ma oɗo mo jeeye ganni ça sera noté dans les annales de l'histoire ndeysan gonga saabu ko debbo baɗɗo taarigue e nder musique waɗi ma aro e hen an inchallah on ko wonno e Dakar yejjita furankoɓe jejjita fulangu wawa yejjide wawa yejjitede ko ala ñalani mana jiɗorno fewani mi rewɗo eɗen gandi mana jiɗorno jamma o waɗat ala taw ndeysan ɗum noon mi arta e ɓinguel neɗam Hawa seck yo baba noon seck hande bisimilla salmin pulagu ngo eyyi assalamu aleykum moɗon bandiraɓe assalamu aleykum hohoɓe men diine kala to ɓiɗɗo pullo wiyata mbimami to kala to mbawɗa wonde e dunde adama salminama teddinirama oɗo émission ko wona ɗum ko yettere Allah en jetti Allah e nelaɗo muɗum en jetti nene e baba nde tawno haala jofna ni koye rokkede gonga en jetti Allah nde mbawɗen sellude e sellirede e talde so wona oɗo émission garɗen ɗo joɗiɗen ɗo eɗen beelaɗe en belti zéro stress an saare lam wondude e togoro baba e banamo gorko mo ganduɗa kala to jeyanomo yiyama ɗon ndeysan kala to darimi darimo ɗon jappulo Daoud Dia ceɗɗo mbeƴugal no sammare en mawlo barogo gorko mo ciloñ walla nawamo ligseyɓe gorgol ndeysan moƴƴonedi no waɗi wawɗo wondude kadi e mawɓe ala piti piti ala pata pata gonga seydi Dia ko wona ɗum ko mi salmini Piindi TV ndeysan mi salmini Piindi TV ko woni nder ko e ko woni boowal ko fof kono mi salmini yeeɓiyankoɓe ndeysan min Hawa Moussa Samba Takko debbo mo cilon saldu fuura ndeysan walla nawami laawo walla nawami toro e belleldi walla nawami ceynel haalayde tigi fof ko Hawa Moussa Samba Takko ndeysan hande ɗum weɓata yeɓoɓe ayo Piindi TV hande on dañi koɗo malla mi wi on dañi hoɓɓe kono noon hay batte wata mbaɗen dokkon mo ñebbe tan ko sego yetta kadi teddiniraɗo émission ko sego yetta yo Allah faamu ɗum noon mi salmini Daouda Dia machallah ko mbiɗa e makko ko hunde lamde hamin gowtigi joɗade ɗo e ɗiɗo plateau mi salmini kadi joom hodduma o kadi ndeysan Sharif Diabaye salminama kadi siko sago mon ɗo joddeɗen makko ɗo e plateau he kono saaha haali haɗani e goto inchallah sallah jaɓi joni noon mon fils ɓinguelam haade men nadde e nder bundi yewtere he tan en garane e debbo gawla he seeɗa haade men ruttade e jaari Abdoulaye Seck debbo mo waali jangtan e teddinirremo émission eɗen gandi ko debbo pullo dariɗo hol gollal kadi ngal ganduɗa ngal wonno payidingal ɓiɓɓe fulɓe foof surtout ma enen dilloɓe e ganduɗa eko fati e banggue image uji eɗen poti ruttude mo teddungal gati ko kanko waɗi ɗum kono noon en gartane la grande diva Hawa Seck ndeysan 2019 commune ma tonto Sorano on jamma Moussa Niang on jamma weeli on jamma waɗi fayida machallah ko adi foof Sorano ko sal mawɗo sal mo ganduɗa jaajɗo wona mbiri foof suusi dikkilade on sal kono kanko ñande hen o dikkilima on sal min namdi hol cuusal ma hen eyyi min wiyata saare lam a namdima kam namdal bangal fayida kadi belgal lam nde tawno min ala ko welimi sona jimri mbiɗa yiiɗi jimri
mbeɗa roni tanam jimri ko debbo gawlo mo ganduɗa on guinnirani hawali gawlo yummum babam mbeɗa yiɗimo mbeɗa yiɗi jimi makko ɗum tan nanonomi jimi ko wona ɗum ko ala secret sa yiɗi hunde aɗa ka ɗum tan sa yiɗi hunde a tamboro hunde nde ko ɗum tan mais cuusal ha mbaɗɗa salo ha kebbinɗaɗo yimɓe cuusal ko ɓedde tan ko gonɗa e dow mum ko aɗa andi sa yeehi tan a taali ndefu ma par exemple joni sa ari aɗa taala maaro e liɗɗi a waɗi ko mbaɗanoɗa fof ala ko heddi so wona rottude aɗa andi ko dottata ko hunde ha bon ko ɗum woni cuusal kono Moussa Nia ñande hen ganduɗa ko mawni yiyaye makko ñande hen nde o yalti nde o wayno kono mbarode soppirinde e nder dundu ni kono Moussa caggal muɗum namdoma caggal ko noon tigi alandi guila sorano wono mbiɗa ɓenni tuggude nden coronavirus ari dartini gueɗe kewɗe beele ko coronavirus no dartini kewɗe ni waɗi no lattir carriére tawsa eyyi Moussa dartaki ni mataw saha neɗɗo no foti ɗuɓinade tan wona e tefde kadi ko ganduɗa no fawa e taɓal taw sa fawe e taɓal ngal yimɓeɓe ne keptina ko pawɗa e taɓal ngal ko corona on bonni ko heewi tardini ko heewi so Allah projet ji kewɗi boni yomen voyage waɗani ko boni foof à cause de corona mi yimima de kono gañoma numéro 1 ko mbiɗani corona o bonnanɗa min ko ha yoro ko ɓuuri ɗum nene yeeso amin amin ñaago Allah kadi ko ɓuuri ɗum wona yeeso ya Allah min e projet ji amen min e enregistrement ji amen wonko defete tan so ɓendima on tonti album single lanço album o min tourno ɗum clip d' abord après min jaltina album deuxième joni ko o hokkanen morceau goɗɗo tan mbawen artude e yewtere ene jombali bisimilla ko jombali ɗiɗo ko morceau jombali ala adde morceau mo mbaɗɗa santi fo d'accord akkuma ñi
choose glory together. Satama kakundo, ya mimi abada. Ndaysa. Jalmadani galayo wa kumanye, kongema wawani jodo kumanye ya. Aorane kumanye ya. Kote poche dole kumanye, menu dama melele kumanye ya. Aorane kumanye ya. Ala boy. Jaro yiminde kumanye, jari se gokomida kumanye, depoche dobe uro kumanye ya. Aorane kumanye ya. Ala boy. Hey, ala. Yeah, jaba. Yeah, jaba. Kojama kamerela. Kojama kamerela. Kola ila ilala. Muhammad Rasulullah. Kojaro irana. Ndaysa. Jari se ala irana. Kochendo bewdo kombida. Kerela jaba jaba yo. Kerela jaba. Ndaysan. Musa ñaƴettu. kono alandi mbinomo hirde ila par ce que kukura ɗum joom jammo ko debbo mawɗo wiya tukkal ngari ngel o sisi wata ko ɗo wata ko Ndaysan. jawdi ligguide joyi gallaji jeegom ɗin so haali hulɓini inda ɗum jokkiɗa ɗum debbo mo ɓural sugue bobo geysiri dewal sawla wiyel debbo ɓette Est-ce que wuuro ceerno dawouda wuuro ceerno amadou banno est-ce que kono haale manan jiɗorno wonnoɓe golle pawi Ndaysan. so haalama haale mbaali sambake Est-ce que ɗon ono ƴiɓi wawi jan tan golle oɗo kewɓe jeeniyankoɓe ɓirtimoɗo ɓendi Ndaysan. mele trace ari debbo nafaani so ari gorko nafa wucci ɗiɗon jeddi alaɓe waɗi juuɗe manan jiɗorno ɗiɗi kaɓoye sentore nden kaɓe jeeyi wuudere Wodi. fam oto toon fam otto toon Ndaysan. kaɓonoɗo manane tiɗorno kaɓanteɗo foddeji haqqille ɗo ñaama Waɗi. jogani hoɓɓe noon riwa ñaama ñalɗi mbaɗi holliɓe taw mbawa holliɗanaɓe taw mbawa Gonga. tijani mboɗo yimaɓe ala ko gonga mi yiɗama mo jogui ko gonga comme mboɗo yiɗma mboɗo joguindima Waɗantama. Funtima. o se jaɓani O funtima ni? on noon ala mo jogui haqqille leppuɗa nde mbiɗen eɗen jindiramo nde woni golle pawɗi e nder avion ngaji cosan pulaar o yitti ɗum ɓe cotisation ɗo wi ko en renseignement ouverture parti o rendez-vous ɗi doni ɗi recevoir Gonga. nde o yaara hanki o yaari ngel ɗon pinal jonnude pinal haa e nder maɗa ndiɗono avion oɗo wonde compressé ala wona nde mbiɗa jammo oɗon mboɗo debbo ceɗɗo hokkere ɗum mbimami gaddora maɗa ndiɗono ko debbo tiɗaɗo gawlago bawɗo gawlago Gonga. woni leppuɗa kadi ɗin kono weɗɗo wadde hunde nde leppuɗa Gonga. mbiɗa mbawo si ara hande Ndaysan. alay sago noon mana ndiɗon noon gattanani oɗo daari kono awo attane hen bundi teɗɗago attane hen bundi holko sahiri ndimoɗon tigi tigi Moussa Nia mbeɗa wawi acciddemo tan e gollal ngal mbeɗa andi pulago ɗum tinma Hawa seck machallah jonde nde ko jonde weltare kadi hande ɗum weɓata no Moussa Nia wi ni nde debbo ceɗɗo ganduɗa hokka jammo handina hen Hawa seck Ndeysaan. Mbimo Seydi Seck. debbo ceɗɗo ganduɗa kanko o joɗani tan haw haala o waɗani croisé les bras tan haw jara aɗa andi wurde wurana hoore muɗum ne weeɓi Wodi. kono tiiɗi ko gurana bande en gurana leñol ngol Ndaw gonga. jarata seck komo ganduɗa mo yimɓe foof ceetti darde muɗum ko waɗi kam wiide Moussa men gatte ganduɗa mbaɗen yewtere nde mbaɗi ɗum tom jomajo ko golle paydinde ɗo waɗi hen nde ɓi ko jomba o itti ɗum France mo addi ɗum hurtoga ene hurto Sénégal ene foof eɗen gandi
jibinande ganduɗa jiddu jeeri mo jibinaka e meɗen kono Allah hokkimo kanko ngal ɗon teddugal o jombi ɓiɗɗo no ɓiɗɗo jombirtuno e cosaan no ɓiɗɗo jombirtuno e hanki men no ɓiɗɗo heblirtuno e hanki men no jombaɗo femlirtuno e hanki men no jombaɗo yoɗirano waɗa cosaan o jolnimo e avion ñande hen wonani kawisaji ɓe tubakoɓe wonani kawisaji o otes no waɗirni o waɗi jombajo o murnimo o waɗimo wutte palmade hono wutte hono wutte mawo o waɗinimo wudere sañade eɗen gandi koko aaƴi o waɗinimo ɓurtingal ganawal o jolnimo e avion kanko o waɗi kotane kaaɗiaɗe o jaggue jombaji he guiri fof kote makko o jalnimo e ndi o jippinimo aéroport sénégal Moussa Niang ko kalɗa e on ɗo alandi ndeysaan to kalɗa ɗo rutinu ɓooyi walla rutinu e ɓooyi kono hanki oɗo hayso tawi ene wonno bida ko hanki goppaɗo te kala caɗele kala dañaɗe hannde ko hen ko woni hanki goppaɗo ko hen ɗumi jiyane goo o wona complexé ona woni pinal makko ngal leydi ɗi hewde sinéwaji e jogade hino Moussa Niang serdiɓe leydi goɗɗi tan ko pinal makko gonga sa acci ko jeyɗa a yeehi aɗa ñemmoya ko goɗɗo jeeyi ko wasa tiiɗede hoore mum saabu ɗum culture ma walla cosaan ma way kono passeport ma diplomatique walla visa ma sa ala diwata ɗum woni empreinte ma passeport ma no wirma ni culture ma woni empreinte ma pinal ma non waɗi ngal ɗon pinal saabi hannde o jeeya gandi walla o jeeya oɗo histoire tema wonko yemere mbeɗi gasumi o jeeyama histoire kadi ñembude ngal ɗo pinal hannde aɗa yiya ngal ɗo ɓoki ngal hay ko wona halfure ɓe mbaɗa hannde noon enen eɗen garta hen eɗen pottikino ɗum wonde ko enen jeeyi pourtant sen mbaɗi ɗum modernisé en mbayɗi ɗum e banggue goɗɗo e fondu goɗɗo mawɗo ɗiɗinane ma wot ko jonnanen kono ko ma wot ko ɓeydenen saabu ɓen ɓe mbinen kajirama yeeyi nenam ko halpulaar wonno walla bamum ko halpulaar wonno ɓen fof ma gam mbese men jibine men e nder gulɗe men par ce que sa daari no mbiruɗa no waɗi ɗum noon janggo e jaam goɗɗo jibinaɗo walla jibinde nder france ma ñembu hen ma ñembu hen jogata ko complexe merci beaucoup oɗon noon on yimmaji ngal ɗon haqqillantagal ngal o jogui saabi hannde mbaɗeɗen no heewi et aussi et oui l'hasard n'existe pas coïncidence ala ɗon ene mbiɗa jeeya e seck gadduɗa hawo seck oɗa ɗo taw kadi ko gawlo seɓɓe ko taa ɗum samba yero sayre no ciloni tan weeɗi ndeysan alaɗi tijane moftinde debbo gowlo par ce que won ko yiɗi wadde aye alale golorina ɗomaysarade kogoya aye alale golonimina maysarade kongoya la buduru maliko buduru sira komanu tata bara bunye
Cigi Musanya so wana no ngawlagu pulagu taxma so wana no ngawlagu afero yewa kirdel min dewat machallah min komi sehil awul be kala wallahi machallah hawa sek demin panma do tigi ari don haben gandi musa debbo gawlo ni suusi dane den haltini yumti machallah mo way ko wadata ko len nyaago no tan ganduda ko buri do eden jogi sukabe jogi be talam musa sukabe ganduda wawa ko be ngala ko so be wono ko be daran ko wada ko be ninam yegal kala hen mo jiida ne fata barakalla machallah no way ko wadata ko ini yiɗo waɗata o kono sa yi tardi tan pour tan wasa wadde luurale hakkillaji moɗo ɓeɗo no jogui tala no mbawi ko mbaɗata ko ko haɗi ɗumen yaade tan wasata wono goɗɗo ɗoyere tan na watte haqqille muɗum e muɗum tan jogui tan ko faɗa muɗum tan no tonka ne ñiɓa ko wona ɗum ko fotɓe wallude ɗum ɓe ballani ɗum te cukalel ma waɗe tette musique kadi jogui ɗum ko cuusal jogui ɗum ko bawal jogui ɗum ko daade moƴƴere kono jogui ɗum kadi ko ni sa ala ni aɗa woƴa bi ere mbaɗɗa ni sa mi haali mbimami ko bawɗo yimɓe kono ko mi haalinam ko woni hen ko surtout golle nder artiste o wona dande mais ɓurɗum kadi ko woɗɗi komi caga ko wiide c'est premier prochain spectacle makko pourquoi pas mbatijane sa fin d'année o mbaɗen ɗum collective wondude o beele pari gawlam inchallah mbaɗen ɗum alani andi sa tungino ko jeeɗiro kasi kono mi tungi kalko ɗoɗa micro mi tungi décembre avec Hawa Seck pour inscrire l'année 2022 en bourse ɓen kala kadi wonnoɓe golle kawidi e émission kam Pinal Hankki E HANDDE en jawani eɗen gandi so tawi won leliɓe ene ɗani won dayiɓe gonga c'est très important neɗɗo noon so tawi no fewi ko wayno hen laaɓi sohlani gonga kadi wawa wonde ko wayno maynumo ba on ko debbo pullo jaaru toon to ɓundu golla toon ɗo panna France ko jiɗɗo yewtere men Pinal Hankki E HANDDE ko wayno Kadja Jeeyi on ko debbo Canada kono ko debbo horɗode cila wadde ɓen ko yiɗɓe Pinal Hankki E HANDDE ko jagguɓe hen kadi ha tiiɗi ko way noon ko way noon ko wayno Habi Sidi Ali jeewo Samba Nayel Ba moy sama ministre moy sama DG woni o conseiller collectivité territoriale woni chef d'agence IPRES mo Louga ko ɗo wonno kanko egginimi Mauritanie wonnimi ɗo waɗi men nder makko o woni jaati ñuma kala DG o nawi kam kala ministre o nawi kam kala maire o holli kam fata baari kala ma fof wawata bonnude fof kadi kono noon kadi waɗano kadi Jeliya Diallo tan amnaraɗo Sadio arɗo amara yetta cande komo jinjile jaarige jenna nde Habi Sidi noma nde mi wayi mbimi feeram boni hoto paami o maɓɓimi o mi paaɗa tan hoto mawde hayde kay Habi Sidi yalti wuro ngo nomama chef d'agence IPRES mo Louga ko jaho ɗo tan kadi a yaltata cité o koye cité o tan wonata kanko waɗimi ni dow ha less ko kam debbo pullo mo daɗa o ndeysan layalla ko noon tigui Moussa Nia en mbawa accude o haala sen mbiyimo eɗen gatta o haala ɗo yimɓeɓe fof o gari émission en kala moɗon par ce que eɓeɗen mbaɗa en sin eɗen gandi hirde nde machallah waɗi wule kadi weeli Moussa Nia kono eɗen mbaɗa sin konngol ma kalata ha joni ko rufde teddugal on ɗum jammo bilal biramanagal sala wana jegui wiye sakkeya yeru kadi ɗum c'est pour ça on foye jamme on jiɓɓe jam kadi mo hande oɗo jam ndeysan e tijani minen senen que le début golle fuɗi hen koɗana yottaɓe donc woɗe hande ɗo woɗanoɓe ɓe fof ma ndeysan won guuɗo duuɓi nogas ha hande golowol mum golleji mumen ha hande indi mumen jogui ha andu ko golla nde yewtere Moussa Nia Pinal Hankki E HANDDE en batta ɗum taw koye nder waali jantan taw koye nder ngaral ma wonko manque oɗo émission wonko manque hay gonɗo no heɓano 2 parties mais awo segui fof heɓa 2 parties min ɗum tan mbatta welade o heɓat solo jam Hawa Seck ko mine makko min ɓoydi wona hannde omo anndi sorano ko minen darnino ɗon ha gasi nde wonnoon koma juuɗe ɗiɗi coolodiri laawa enen e maɓɓe ha en nangodiren tan comme
mbawɗen hen ko en mbaɗanimo kono mi salmini gorko jawanɗo woni Alsan Niang ɗon ko gorko mo taw Dia woni ko Côte d'Ivoire Adama Sarr mi salmini kono mi salminan kadi Yaya Niang gonɗo ɗon ko États-Unis kono Demba Gaye ko jiɗɗo yewtere men Moussa Niang on woni ko Mbour ko gorko jeyaɗo toon to Dungel Demba Gaye o wiyete o yam Tidiane Sarr mi yeeɓi yewtere ma an Moussa Niang mbeɗa welti hen no fewi inchallah min jakadi Mbour sala jaaɓi mbaɗen déplacement Pinal Hankki E HANDDE toon to Mbour ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe kono en gardama hen ha ɗo Moussa ko ɗon mbaynotoɗen bandiraɓe Hawa duusan yimɓe bandiraɓe ɗo yesso haalirde ko sehil moon guiɗe fulɓe kala Tidiane Sarr debbo mo horgoɓe Sarr men fadiɓe buɗi jeeri hederaɓe monogaɓe ene wonde ɓinguel moon Moussa Niang gorko mo gardi haɓirde to ko cat bayo Abou Diop jaari o ina mbaɗa heewi haalde kono bayno ko ɓuuri heewde haalde ɓinguel am a salminama ha Dawda jambajo woyo jambajo ndeysan jambajo yo jambajo ayo jambajo Yo la fica la foto. Koni kesiri pada baluje kese burgel hoba kange malabiyam Koni kesiri pada baluje kese burgel lobali kange malabiyam Yomal bobo no manduno adi be jambajo ayo jambajo jambajo ayo jambajo undadi ma fabadi dinaro nangaskina jamaweta undabi ma rewbebe ne jono nandu jakumbali na jima yela yomal bobo no malduno adibe jambajo ayo jambajo way ndeysan ayo jambajo ngañayo dingla ngañayo dingla geloba ebi koyo motor geloba ebi koyo motor geloba ebi kini yongo geloba ebi koyo motor ndeysan ori yumno yo ar wodi baba yo farna datomi do kombi datomi do ko yeglel ndeysan ey yo bidan tomi do ko bidan tomi do gerlel ndeysan ey yo